Assalamu alaikum modon bandiraabe heddotoobe mi woobe heɗaade min ɗo mbawɗo wonde ɗo mbawɗo wonderde kala min calmini goto mum kala inde mum yettoode muɗum bandiraaɓe no min ngowi waɗde saha kala arde yewtere nden ko faate pine men coñce men aadaji men hannde noon bandiraaɓe ko waddi fof eɗen naata yewtere nde taw mbiyen bandiraaɓe ɓe yooɓe jarlo ɓe jaafo hakke kaaloo e keɗotooɗo nde tawno ndoɗo lewru eɗen nganndi ko lewru yaafuya mbiyen bandiraaɓe ɓe minen banngaamen min jaafiya min ñaami kadi yaafiide banngaamen e kowno wonde ka mbawen famde hannde eɗen nganndi lewru ndu mbiɗen lewru ko haaran lewru teddundu lewru yurmede hitaande adande lewru juulɓe mbiyen noon bandiraaɓe ngam paamen tigi rigi holko foti waɗede heen holno fotiri waɗede holko tegi nduɗo lewru kadi wiya haaran haa mbawen famde ɗum eɗen bismi on woni ceerno men ceerno Abdoul Kane ceerno Abdoul Kane min calminima bisimillahi irrahmani irrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرا بجوب من شلمني أن تنبعد من وندئر وندر فوف من شلمني أن من يغني من الله مجرى إهتان دهسر نيوان دين دومون ceerno Abdoul mbiɗen ko lewru haaran gonɗen eɗen nganndi wiya ko sappo haaran ko gonga kono sappoji ɗi sen teskirima tigi rigi koɗi tati sappo taske gadani sappo korka cakkitti e sappo haaran gadani hawto timmi lewru nduɗo lewru ko nde hormandu holko sertinde e lebbi keddi ɗi eyyi sise a jarama namdal ma ne moƴƴi no fewi ko ardi fof eɗen ñaago allah nde allah dandat heen e kala musiba nde ɗo hitaande ko de hitaande hesere eɗen ñaago allah barke mayre e arsigue mayre e kisal mayre eɗen ñaagono kadi ɓesguji meɗen eɗen ñaagono kadi hoddiɓe meɗen eɗen ñaagono kadi kala mo ngannduɗaa ko juulɗo ɗo wawi wonde fof balni ɗaccu kala jaam eɗen ñaaguno aduna o fof nde allah waɗata jaam e aduna e fof nde won noon so jaam waɗi ko nden jaama juulete so jaam waɗani jaama juuletake eyyi noon ko ma waɗa jaam waɗa to gila to dow noon haa lees fof gila to juuɓe haa hefre fof eɗen ñaagi allah nde allah waɗanta heen jaam e deyre e aduna hee nduɗo lewru sise ko ndu lewru ndu ngannduɗaa welndu ñaagaade dowuuji ko ndu lewru jaɓateendu dowuuji nde wonnoon annabaaɓe men heewɓe allah jarriba allah jarribanooɓe jarribanooɓe ɓe e kala e muskilaaji keewɗi ko ne allah longiniiɓe kadi dowuuji kadi ɓe nduwi kadi allah jaɓaniiɓe kadi wiltiɓe muskilaaji ɓe ngonno e dowmuuɗi ɗum tagi noon eɗen ñaago allah nde allah reenata en reena yiɗɓe meɗen reena ɓesguuji meɗen reena juulɓe fof sen mbi joni hitaande hesere nde en naate mayre ewa so yimɓe noon so naate hitaande hesere foti wonde goƴo mumen kuccirgol mumen ko duwaade sabu juulɓe ala ko jogii haa ɓuri duwaw kala ko juulɗo jogii duwaw ɓuri par ce que sa duyima allah ne jaabo sa duunima hoore ma allah ne jaabo sa duunima musidɗo ma allah ne jaabo sa duunima koddiɗo ma allah ne jaabo sa duunima kadi neɗɗo mo jiɗɗa o tawaka allah ne jaabo lewru ndu ko ndu lewru ngannduɗa hoorema jaɓatendu dowuuji e neɗɗo kadi foti kadi ko lewru ndu so ndu ari ko yankinano aduna o yankinano aduna o yetta allah kadi allah tawnimo hitaande ɓendun nde tawnimo kadi hitaande hikka nde ɗeɗo balɗe sappo koɗe balɗe ɗe mbimami annabaɓe hewɓe allah jarribunoma ɗumen hen allah ɓiltiɓe koye sappo haaranɗi ɗo yama so tawi heeƴi wadda ko jubɓuɗen hen eko pamɗen hen mbiɗen noon hebbinde hen yafnade allah ko hunde moƴƴere no fewi kebbina hen duwuji kebbina hen kadi imsiginademo e yafnadema allah e bakaruji dañɗa fof saabu sen koddiri joni annabaɓe ɓe jooɗan haalde ɓe kamɓe fof ɓe dañño ko caɗele haaɓe keeɓi bakatuji walla haaɓe keeɓi loruji allah neeriɓe loruji ɗi nde allah longguiniɓe kadi yooɓe nduwa kadi ɓe nduwi kadi
Allah kadi yaafi be rutti be kadi e palasuji mabbe barakallahu deko non ko du lewru du wuji sene da fami dum kadi ko du lewru no ganda julbe no foti mauninde sabu enen en gala ko buri wonde juldo en ngoni julbe en dokkama hore hitande en dokkama kadi balde sapo biade sabu wonto kongulari kayru lewru ndudo ko ndu lewru kala kala tagal korka kayru bur mojjude horede sabu won won yarube so neddo dañi ni hatani yo horndu kayru fof won yarube sa dañani ya hor hen balde sap sa dañani a dañani ko ara hen nyelawma sapa bo ko on nelada horno may ngaro hen may ngaro dum non ewa tagal dum tawi en fami haran en tinnore e haran no feewi en wadi mojjireji kewdi di ngalaado haadi en wadi ballal kadi no mbirdu mamini wonande annababe dañe muskilaji sabu goanga toujours wonan ko do fenande kala ko fenande dogi so juuri tan goanga aran ngabbay do mudum waddo dum hefto dum benna dum je pool sabu ko non worno greysa annababe har nyaaten do sabu sen koddiri joni deedo balde sappo ewa alla rokki hen annababe dañobe mashakiluji bure kewde kala mabbe dañodo muskil e beedo be kalten dañina hen muskilaji kewdi alla yaafi dum rutti dum e gonko mudum modja sabu so alla yaafi mama tan hay so won ma ko der suudu hudo taw ittuma ko e terrasse firti ko ankam Allah yaafi mam a dañi buran gal a tadi eh sa wodi sa heddi ma terrasse ma wala etasma a yaafa a hebaani ko jidda ko wotti ayo ndeke en pami yaafi Allah do woni fof ene moddi sabu Allah adi wallude e yaafaade fof e dow leydi he ko baba adam baba adam ndo hada nyamde lekki o nyami lekki seydana iblis kudar Allah ma Allah hudio jarribimo reemu iwrimo partout ha iwrimo to yummen hawa hankadi ha do Allah wiino mo woto nyamdo o nyami don ndeno nyami don goram o tini o wofi Allah gofi mawdi gofi Allah di ndo tini o wofi dum o jodi balle chapande nay o hoyna ak asmano do ko tukki daram du gacce Allah nen jomirado tini dum andi ko kersudo ko dumindo jomirado longinimu widemu yo wi rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin jomirado longinimu odo aya jomam min toni ko yamen sa yafaaki min ayurmaaki min laato ko pertube min jeya neno wi non Allah yaafimu ko Allah wala yaafademo andi so Allah wala ma yaafademo wala wala mo moddendema ko kanum longintuma moddere ndewa e lawul moddere he arawata e lawul bonande mo Allah jogori moddinde moddala dum hay so rewni ma do moddjani mo onche yo fewnitima o riftinma do moddi tagi furan ko be biya yo Allah rokken battane modde yo Allah rokken sutra no laakhara tagi neddo ne foti kala ko mo golla yo gollu ko moddi o yaade moddube o golde moddube sifa makko yoda so mayi ko moddi haale makko tagal makko tawi o gollan dum o balliima lajal wala dum do Allah yurmo fewni mo rokki mo battane modde on kadi duwa ko duwa moddi Allah jaabi mo rokki mo battane modde o mayo hawra joomi ko dum tagi neddo kala ko golla ko mo golla yo nyaago battane modde e sutura adna e lakhara de Allah newnantamo wattande kongol mako taw shahadatani e haylala dum ko hunde mojjere biden si sen neddo yo nyaago mojjere sabu malaikaaji ndo annababe e nulabe hay hunde be kebani ko be kebiri ko so wana nyaagaade garabe fuf nene duwo sahababe ko duwa ko hen ngoni an tabi'inen ko hen ngoni waliyaabe men ko hen ngoni ndaka en gandi duwa famdata
neddo kadi famnanta duwaw Allah ko jurmotodo Allah ko jafrotodo so tawi ngandanda hore mala awadi hore ma e place do yurmede wonata jurmeda tan a yurmete awadi place mala e do yafete tan a yafete kon non woto won non no baba e badarni ngolla subaka mojjere kikide ngolla bonande ala mbeda kay ko ya gollu ko moddi sa mbiyana sa golli ko boni ya reftine ko moddi bel Allah yafma innal hasanati yuzhibna sayyiati sabu ko moddi nawara bondi sa wofi Allah wala fergitima wala golli golle bonde wala toni koddirma wala toni bande wala toni ngandanda harma endama or mawni kino wuccide mabbe biya yobe jafé nde wonnon Allah ne yafma bakkal mo badda hakkuru mudum e mudum hakkuru ma ay Allah on bakkal Allah ne yafma kon hakkuru ma ay koddidima ko koddidima yafarma hakkuru ma ay endama ko endama yafarma hakkuru ma ay neddo goddo ma anda andana sa toñimu e amdan tan an tay toñamu dum ko Allah ko an ko on yafarma wana Allah yafarma so tawi Allah yafima ma a hisi so Allah yafaki ma jango ittere ko mujjima o totte so mujjima di ngasi itte bondi makko totte da donc en gandi non deka yafuyi Allah woni tan ko rewi tan ko neddo o saldo gila pinda tan tawda an Allah wadima ka juldo an kay andi a ganima fof ala non tawda abadama ka kefero jonon Allah wadima ka juldo ko fote hore hitande julbe ari kadi ko fote kadi ganda harma Allah kadi ganda harma an holli en annaba mu fof ko duynobe nyaagi njaafa an wori jid wasra bakkar mu jogida to bakkalo ala andi antane Allah gandi won bakkar mu jogida won gofur Allah gol jogida an taw Allah no surma e gofole ala andi gol won bakkar won gofur Allah jogida kadi tawni Allah suudani man yimbe ben gandi gofugol kono awtulum kay natude der suuduma der nokkuma nyaagoda Allah yo Allah yaf wala amadu njettada mojju ar jogi bakkaruji ganda wala jogi muskilaji burtudi njettada mojju be jortnaabe mojjere biya be nyaagi duawnde Allah yafro kam be jogi cadel de wala ni be nyaagi duawron yo Allah yafu won muskil jogi sabu demgal ngal wana demgal ma sa duwoniri dum neddo Allah na jabo a fami de donc annabi adam nabiyullah adam ko on adi yafede ndo hali oda ay mbi don rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allah yafiri mudum non tagal mudum annabi nuhu o wadde yimbe makko fodde dubi temedde jena e chapan joy inshallah alf sanatin illa 50 aman wadde mabbe dubi temedde jena e chapan joy o ronki yobe njab subak fu amala bonande burnde bonande mbanno kanko annabi nu neno tampi o lorli o dañane mabbe so wona yimbe sap yimbe sap o wi jomam rabbi la tazar ala al ard min al kafirin dayyar jomam yimbam be mi ronkanibe hankadi mi wadi hunde fo mi ronkanibe wara accu e dow leydi he hay kefer gor andi on kam annabi hewdo njurum annabi munjo duubi temedde jena chabande joyi en nyaago yimbe tafi men dumina subak fof e be kollamo bandi yagale gofi e mawni kinare e ganjgu kala arbe so ni ha mawni ha badi donande ha hangini narni mayde mbi ndena de odo baba men babiraabe men biiru men den odo ndena de odo ko penaw ben kadi su nguri kadi ha jottiba duubi kadi ne neew te wonna kebata mbi baba babi amen wiiru men den beedo yumin den odo ngeldo baw men ko non wiiru onon kadi men bi on den de ngeldo ko pedewel duubi temedde jeenay a chapande joyi on wadde mabbe annabi nuhu tampi o wiibe rabbi la tazarni la tazar ala al ardi min al kafirin dayyar o roppi dow leede kafir hay gor alla wiimo yo selana so sehi lana ka haka gasi ma kala gongdindo alla mawjo ma jola lana he wondu de kullon modjon kon gofani alla yimbe sappo be o dagnobe be ngon jolbe lanane e kullon kullel fo dagnen dewel gorel joli hen
won bita lan annabi nuhu e lan annabi nuhu ndiyam nde lan ka har maka gaz o kanko mo andi lan ka ko woni kambe be ganda o mo sehaka cagal wuro so finira o dawon wona sede be bi hangedi non ngel hangama o monton jogi ledde o mo seha o wonti najjar wonti labbo woni o mo la seha o hangama hangedi am buskitama be duminam subak fo be pini be jaha be jaltu yaa lan he lan ka hangedi wonti ko am dusma be ni kanko annabi nuhu onno mo andi yewirone alla o wiyani be haydande o mo jokki ko wada non kambe mbare ko mbadano hande lan ka gaso timmoy lan ka laddende hewe lan he rafiji bondi gare leydi he jo debbo goro yeyiton laddende debbo walla so gorko netto tan kam yeyiton laddende memi dum wodi ko mule mudum de muli may mudum en wondu no e bara bara o selli rafi o selli hanki don totam kala momi dum dum do he sellat be jihi ton kambe fof be kefi lanaka ha laabi abe chafro ha lanaka wonti normal ka laabi ka wicer rabbil kinadar de non allah hankadi ne jarabu yam allah yidi jarre balade heferebe on zaman allah addi jarabi o ndiyam ni yuro downi yuro les en yuro downi yuro les hankadi ne be allah fewni be allah rokki modjere fewni be ben jole lan he be allah fewnaani dumnaani be ngolane lan he bemba kambe fo be joli be kalki allah halkibe hay bi ko kanko nu ni wi kanana o wi dum yo arjola wi jolani faydo hayre ha jobira dum ha odo wonay courage majja o taw kanko nu jaa o wi odo ko courage majja jobira dum aha ala lesa min ahlik o wonay courage majja ten ko biiko de won non o wona juldo o wadani ko juldo walata ko jobira dum non o ngabbo do harto ndiyam na ngabbi ha tay mon halkim lanaka kongol wi ka yilima ndiyam e hitande hitande ka yaka daraki kaka lanaka nden ka yi hitande ka daraki ha allah soggi ka non ha ka ari haire wotere en wiye juhdiyu ko do allah darni lanaka leydi feñi hankadi yimbe telli dum ko sappa haran wanno ko baba adam ko kadi kalden gisa kalden do ko sappa haran wanno afami nden dum annabi goddo wi annabi ibrahima namruda e yimbe mudum nde allah kadi jaribri annabi ibrahima hefrebe musbe mettube sattube kefragal be pellit nangudemo e beddo mo jeygol nde be nangimo be kabbi mo hawtidi be beddi mo jeygol annabi ibrahima o wi balde de woni adun de fo non bay hewde ni o buri dande jam e nema ko balde do wedda jeygol de ay dum ko andi ko balalal wotti jeyge te ne ko bara jeyge ne ko kambe fof be dendi habe tena be ngadda kambe fof hefrebe fof habe tena be ngadda ha yetti won nokku jowre be ngaddi be kubbi jeyge hangi lewli e badi mo no lottudi ni be beddi mo ton jomira lu mo bardan wa salaman ibrahim ala ibrahim afami dum tagi sinno tan o wi non go bardan tan o tampat kono rewni en salaman kisal afami alla o wi balde do wonna dum de pop alla buru nemdum ko balde do wetta jeegol de dum ko sap haral kadi wanno afami annabi idrisa de alla kadi bittinimo e heferebe bittinimo ha o tampi ha gedo o haabi o lorli o haabi o yelti o yi neno yi o wula ngulegi chatugi nange wulema ko ngulegi chatugi alla fe hollimo malaika doni de nange o hakke njuru makko mawnudi kanko annabi idrisa o wi eske ngena ngel way wuldini min bidimi gayna bidu wula kido ngulegi kanko odo o mon roni ngedo nage nangi way wuldini alla nokki mo o mon roni dum de hundum o nyaagi alla ndi alla yurmuto malaiko nange nguleki mulunki e on jurum woni mo alla ngabini mo dow yaafimo o yi do asman on mon dar aljanna
paske o meedi o nyaagima Allah kaade ki maydi o mayi wi o nyaagima Allah na al nani mo aljanna o monton kongol no wiya e toño be tan jano do naati aljanna o wi ayo yaltu o wi ala min ngari mi mayino baade jomira Allah wi ko ay goro kulas zaikatul maut kala neddo ko meedo kaade ki maydi min meedi kaade ki maydi meedi aljanna ha gari ngam mi yaltaaji e kongol dendira men mi yenon e kon non ala kulli ngam o monton tan o mo wuri kanko o monton kon non o meedil kaade ki maydi non o mayino a fami on kadi ko sappa haran wonno a fami e wa yunus alayhi salam on de chadele de burti ganada war mala alla jaribiri mo lingu modimu lingu den modimu utendal mayo won ton muddo juudo lingu boyi ton de woné may he kanko mo der redu lingu he de alla wala ya faade mo ne longinimu aya qur'ano la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin ganala longinimu dum o duwi on duaw lingu wukrimo o yido enandi kam sa yina da nyalli redu lingu mayadi wali hen mayadi ko annabi alla renimu alla do wala fu wada neddo so warandu mayra sabu en jido joni hay taizes do en ji won ubirnobe do ne woni der leedi yene mo ni ubbi be goni tan balde de be gubbita wona mabbe taabe ni nguri safara do ha celli dum ko nyanyalal be ndibe kubeje nyane muen et suje ter su nyane muen en gone der do nyane muen do alla kadi ganda har maado heddi pitali men ha ubbita ha nyeltina taw ni nguri ndi eski da rooji oto monno ha digga taw won wombe der ton be maye be keddo kala do yurmende alla woni wala yafuyi alla woni ko don mojere de woni ko dum do non woni duudo lewru ko lewru yafuyi ko lewru njurum ko lewru kadi ganda hafnede bakruuji kon non ko bi sherdi nyaago duudo wana lewru ndu biyeten ndu a fami Musa alayhi salam Fir'auna yimbe mudum tampini mo tampere ha cika Musa ko are qur'ana ko kanko Fir'auna ala annabi garre qur'ana fadde non cikumi Musa halama ko hekisaj mo ke qur'ana taw non gila mo o jibina mo muina gila do tan giso gila do wias gorko fo jibina do wage be bi kala bi do gorko jibina do yo ware yo dumina kanko jibina o wala keso o wedda e mayo ha giso halu yano ha yita nawar Fir'auna yo sudma ko wi ko biddo o tawade yo ne be wona bingel mabbe baale be jibinaani iri jeel faral o won don ha o mawni ay kam ngandata ko den ka Alla kango bino don jira la no jibina fo yo ware Alla so gifi Musa ha artiri dum der galle Fir'auna jom sudu Fir'auna juldo nyaagi mo to warmu beade be ngala bingel yo be nemo mabbe biddo ay dum ko ballal Alla Musa ha alor ki dum dole ha dum ni ha do sipreno ha do fino gobe ha wari ha dum do tan ha gisaji di tan ha dum ni kewi ha yelti leedi ha dum ni hankadin Fir'auna tampinimo tampingo dum do nyende Alla nanata nyende Alla dandata moy mayo de kanko Musa halka Fir'auna e mayo hede ko sapaharan wonno a fami dum do fof ko ha yimbe ganda sappa haran ko hunde mawde ko don non annabi daawuda onne kadi ko non de Alla jarribiri dum cadele ha tellidi dum ko sappa haran wonno o duwi Alla yafimu artiri boy place makko annabi Suleymane ko non ben be fof annabaabe dañobe cadele ko fof ko sappa haran be duwi Alla artiri be e makko dum mabbe nabiyullah Isa alayhi salam de be jidi be tampini mo o tampi e mabbe be mbadi legal be njidi fengde mo hen be maram be kabbi mo hawtidi be njidi fengde mo maram de wonon o duwima Alla jabi mo duwa o Alla wallimo mo be cikki be kabbi be pengi o be cikkano ko Isa de ko na Isa Alla andi ko nandudo Isa ha feewi be baba andu dum kambe mercidi jidi mabbe giti mabbe fuf ngal hal ma e nande mabbe fuf be dumina be pengi on be bari dum
hangadin sa biji biya ko isa biya wala isa isa Allah ga bindum boy fewi do Allah ga bindum o fewi do asman dum ne ga wanno ko safa haran ndaka don en ngandi haran ko duaw mudum ko hunde uditande hay goto fota yawde duaw haran kala duaw donodo haran ko nyalawmaaji burdum mojjude sabu ne annabi sallallahu alaihi wasallam do ari o tayyabe koora nyalawma sappa bo do tayyabe koora nyalawma sappa bo o wiibe o nyalawma ma koorton holko tagi odon koora o nyalawma be bi ko nyalawma mo Allah danduno Musa e maayo Fir'auna yino halkudum Allah halki Musa e maayo halki Fir'auna Allah halki Fir'auna astaghfirullah nyalawma Allah danduno Musa halki Fir'auna sabu de Musa de Fir'auna rewema ko konumu rewema ko kanko mo yaha yimbe Musa be kuli payi Musa yibe ala ur kule Allah ko men wondi oto kule den be ngari ha e maye mango maye mango kago Musa o fi sawrundu Allah longin mo fi sawrundu mayango feti hango labi Fir'auna nara narde konumu dum kanko Musa o manara o manara omnar kun mako nar leedi ngal be jabba be ha kun mudiya ha kanko Fir'auna puccu mako ngu ko ndimangu o yidi yongu darto wonno ma andi dum do wona jam o faman dum ko non wonon puccu Musa ngu ko puccu ngu ya ko ndew puccu ngu ga ngari ngi dejje wi tan ma nar buri mo dol nan nati do Musa gayniri yaltude mayango do kanko Fir'auna nati o nadde kun mako do hore mayo do yaltirto do hore kunu Fir'auna na yar don ho lasi ko kunu Fir'auna en tagal mayro Allah rendi mayngo be kalki hay gorbe hedda ka fu be kalki dum woni nyalawmo be bi Annabi sallallahu alaihi wasallam de namdi bi de be bi ko on nyalawmo tege be ko wara nyalawmo sappo bo nela sallallahu alaihi wasallam wiibe nanu haqqu minkum bi Musa minen buri handude Musa e onon nela do hori nyalawmo sappo bo o yemiri sahababe yo kor be kori o wi so Allah wurnimo ha mo wuri insha Allah nyalawmo jenabo mo hordum kison nyalawmo jenabo de artara taw Allah nawtim kon non anani kango nala sallallahu alaihi wasallam ko yemiri ko sunna ko golli ko sunna ko hali ko sunna kala ko golli ko sunna kala ko yi o dejji ko sunna kala ko gol ko yebir ko sunna dum non hoori sappa bo nyalawma sappa o hoori dum nyalawma jenabo o wi so tawtimu mo hor nyalawmo Allah rokki mo non hoori nyalawmo ay kanko kadi on nyalawma kadi mo kalten do o hoori mu o yebir sahabaabe yokol dum tagi sahabaabe koori tabiinen koori waliyaabe koori en yahan ya hayti nyalawmen hande o non horde nyalawmaaji di hande jango ko hunde mojjere no feewi ko hunde mojjere ko gonga eyi holko foti wadede hen holko foti ko duwede hen holno foti yarede hen eyo ene jogi gede sappo podde wadede e nyalawma jango sabu gede sappo de ene yida hen njula dardidi sa wadi ko burdum ala ko bonna waktu fof ala ko beta ay waktu dagide julde tan kala do belda fof ko nyalaw men ko subaka buri subaka nyaati nyalaw mo badal kanji fof ndula hayso dardidi sa juli non hayso tem dardal ko bonnar kon sa juli dardidi a akati a timmini kongol yo en yida yo julugol en yida yo nyande hen kadi njokka endam jokere ndam non sen kaldum ne yaaji jokere ndam ar way yaadir mu en ar way rokkudum en ar way walludum en ar way neftudum en ar way yaafaadum en ar way yurmaadum en jokere ndam ne heewi fos ngaaji ne hankati halpar kam fuur hanki su yaama jokere ndam tan en andi jokere ndam e tajje en ndam wana gorum ko mbadda hanen do weladum welto e ko mbadda hanen do mettadum dum wana gorum kadi jokere ndam ene bayda ngurnam kongol wi ne bayda balde be judde balde sabu Allah ne way to balde ma dabbe gonno
Allah yafma beydama balde gurnama beydo beydo welde beydo juddi Allah kadi way kudem neema mawdo eba dum ko hen tarabe ngel sa fini juroyade alim gando gando sa juroyima gando ko majjere mawde woni hen kon hande den bay sendude gande mona gando de tawno yibbe fo hande ko sernabe mawbe yibbe fo hande ay den bay sendude gando e mona gando o gando bindi ene wodi gando kuldo Allah ne wodi gando kadi dentido ko harmi gollowo ko dagi ene yemira jamiraaji Allah ene hada kade Allah o do gando buri welde juurade wama enen tijaniyan kobe enen kam buri dar yemiraade ko juuro tijaniyan kobe hono meden tijaniyan kobe tijaniyan ko wiya ko juuro tijaniyan ey sabugo tijaniyanke way beydu tijaniyanke ey dum en janyata ko dum no feewi e kono juurale gando de tan ko hunde muhimmu no feewi e sa juurima gando sa juurima gando way ko na juurima annababe ni sabu neddo ko fimde so fimde ma tiidi fimde ma so tiidi ko hendu mina sabu hay duaw ma ma ngona pi film ma ne ma tida njorto dal Allah kadi ko nyaagoto Allah ko Allah ko jabro dum tagi non juri yande ko filmde tinde jia sa jurima gando way ko na jurima annababe ni on juri annababe kadi Allah wi mami nanuma aljanna ko Allah wi mami nanuma aljanna sa jurima gando way ko na jurima annababe ni sa jurima annababe Allah wi ma nanne aljanna afami wa man zara aliman ka annama zara anbiya eh dum non ko sa jurima gando way ko na jurima annababe ni eh dum ko hen jia kambe lumti annababe nde wala al ulama warasatul anbiya ko andube lumti annababe don non don de be nde fele mojjere nde gando beetade ko lumti annabi o ko gando dewdo e fele mojjere o o mo yemiri ko mojji o mo hada ko boni kono gando mo rentay kadi Allah mo hulani Allah golal ko wela on kay wana en kalani on wana on gando kalde kalde ko gando kutiri do gandal gal jangigal ala jangi ala huli Allah sabu jomirado wi kanu buri hanto mudum inna akramakum indallahi atqakum buri teddude mon to Allah tan ko kuldo Allah sabu addi fof ya ayyuhan nas na khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'rafu inna akramakum indallahi atqakum sabu buri burdo mon teddude Allah fof ko burdo hulde Allah o wiyani ton torodo o wiyani ton baylo o wiyani ton maccudo o wiyani ton cuballo o wiyani ton cebar o wiyani arabe o wiyani ton chinois o wiyani ala ko kuldo Allah wi donc non en gandi se neddo wiyama yo juroda ko buri mo jiro juroda kuldo Allah wana juroda hasan sabu en gandi won andube hasaneji won andube kulani Allah won andube ni hadrobe ndo kalten ndo ko biya ko bida biyengel ko hala ko bida ngel alna dum gandal ko gonga sene dewi dum ko bida o famani won ko woni bida he o mon wondi hen jamma nyalama ko do faman dum ewa dum ko hen jeya juurade nyawdo sa fini yaba nyawdo nyende sappa harande no janguni yaba nyawdo nja juurada dum calmina dum sar jogi wara ndokuda dum beltina dum cembina dum wala ko basida dum dum do ko hudiroji Allah ko Allah libe ma o rafi o rafi jando e mada fam dum ko gol dum ko hudiro Allah sa fami hudiro Allah hay hunde Allah dum minta sabu kala de neddo rafa o tampi e rafi e o lorli hen Allah ko yobaram al ko juldo Allah ko yobaram ha timma hay su gel yuma Musa li gelgal Allah ko yobama Musa li gelgal Allah hunde yebake gede juldo kala ko Allah tampinma e an juldo won tan ko jarri badema imma o beeda martaba ma imma o yafama bakrujma neddo yida gele didi ko gele didi den keena fo re neddo
ay gorno yida da himmi yidaade ne diida rafi ne diida basal kono beedo jango beedo buri hewde duwale jango yowmal giyamal nyende hasbore miskineebe nyende hasbore jehalake ne ngugni gorfo ne yahalan kadi ne farno minama ngandi germa be kewal no fi sabu so tawi aldube ngari lambe ngari kala ko kala jawdi ne jogida mbudu fuf anam data nanja ne nanja data badda dum ko ma ala batan cer a bennata nyene non wonde gala nyene ene doge do joni eden jogi do eden gonde aldube eden jogi ma sha Allah bankeji milliardu galleji e ba ganda har mala otoji ene fawndiri ne wani leedi sa adi galle mun ko nyamete don ko buraade kilo ko nyamete don ko ene wayi mali jamaaji ene wayi wadde mahadalaaji alquran ene wayi azde boyli ene wayi wadde forsuuji ene wayi wad uddide jangirde ene wayi maade hopitaluuji fo ene wayi kon Allah nen tongi dum ene jaggi dum jawni ne banker sikara so leli mo jamma da antako kala wono dilludo wala kala ko dilli wi aha wondo oto wad eskida wala wondo gujju yene bankam wala dum do kon ko dum hagilum miijoto da antako jammani on de wala hatta dum danade on haddum dana ko sohla an miskino sa hirti ma haris ar wayde wala sawa sa dani ko makara hasana ni min tipira bi aden gam ala ko bonantuma bonani warma bonani kayma dum tagi ayno dum min de foftere no waadi gani oyno sohlirni e odo no sohltirni ko non be badar jangu oyno jangu si non sohlirta ha tampere mudum sohla mudum tampira dum hankere ni hula kulol mudum mauna dum woni non dum woni on nyalaw ko wiita ndoga yuma ndoga bama ndoga min ndoga biye ndoga fof ndoga seyilma hay gora o para dum tagi non so tawi juraade nyawde de ene mojji na feewi ene mojji e finade yalaw mo kadi ne yida fi do fino hen ene yida kadi sa yi aliyatim moma hore mako so ko jogida ndokam de wonno aliyatim ene mawni to atana Allah sallallahu alaihi wasallam o wi kanko e aliyatim bitindirta e demal aljanna sabinata dum tagi non neddo nelado mo heewi jurum aliyatim nela sallallahu alaihi wasallam wi galle fu mo jida burdo mo jide galleji galle mo aliyatim woni taw aliyatim on bi shadi taw ne mojjana o mo yurume o mo walle kala galle mo aliyatim woni aliyatim o taw ala don chadele ene feewi on galle burdo mo jide galleji fu buri bonde e galleji fu ko galle mo aliyatim woni taw aliyatim o ko lor woni jurum alna dum non tampeta wala dum non e kaaki mum ko nyaame ne bonne yalla yaf hande heewi babiraabe mumen mayi taw babiraabe ne gacci jawdele dum ko bidigaaji dum ko jawdi dariidi dum ko ne wayno leydi heddiibe ene ngoni hen ene mbaɗe hen ko mbela ene mbaɗe hen no mbelira jom jawdi o kadi taw cuulat nen ɗon kono e mabɓe fof dilluɗo hen fi e haaɗe ba warede liggo hen kadi ha maaya te wona noon wiya kadi ko ya toppiro jawdi ndi ñaam hen yar hen kono wuro bonnu ha jomum mawna hellife mbiya dum do ko jawdi bama woppuno nini yalla yafa hande a jogi hay seere me hande nen do ene jogi kunno suuji moddi di jogi taw won ba wonbe won seere be ndokkuno dum kunno suuji di so biya mo so mawni ndokkana ham dum do o do kunnas de do defte kalfaande on dum ko kalfaani jomen nena kibina kutoro taw besmuuji di kebara won tottimbe desna ngala ha timmi wonbe tottiran tan nena ngondi hen jodi dum fu nena woni aduna en sa dum tegi sawr fu ni pida ko watte hen horema dum tegi ma aduna na fa ciarangu a fami e nyata hen kadi yida jaltina sadaka cakoda sadaka non ko neddo wawi tan ala sarda kan ko ma bada wa sadaka ala a jawan ko bawda tan cakoda cakoda miskino en yida nyane kadi lorda dum do fu subako lorda a fami min bibini so ni da lorda en ni da kadi nyen hen kadi njanyana kureji galle mada nyamande de sa da jogi defnaabe ko weli defnaabe ko moddi njanyanaabe beltinaabe njarnaabe pijinaabe njalanaabe
bele ko dum sabi mbiyete wonde haran kala mo harane adun hartido ko laka ay kongol ne wi non kon dum ko furan ko rat minen den mi gon sugabe de wi kala mo harane hartido ko laka nyamata hanata fofde harido tan bitta njaba be nyamata hanata hale lorata taw ala hakki ko baye batte harata nanga datta fofde e dum ko kongol tan dum ko kongol tan kon non nyaminde galle ma kam ha haran jarnabe e dum ko hunde mojjere fi ala ne yanyama ngure hitande ka fof yañan ma gede ma adun ma ngurna ma fu ala yañan ma hitade arorne kadi en biyaako non en biyaako yen bar sapatas neddo ma yurmo hol ko woni sapatas adandi ko didi ma nendo o defani wala ko defi ko defda ko buri welde wata farno do makko ha o motina adan farne do makko ala wana non biyeda biyeda kay ko ya wallu mo sala jogi wala beydan ndiyam cakkudi ma da ha yona sa defti lokamo hen ko non jogi joni yimbe dana aduna hen defana heewa ha heewa nyaame dillataani ngoppodon ha bana so pidi be deo pabel dum ko hunde bonde hunde haramunde dum ne walay juldel di e walay mouldaaji di e walay haranuuji di ko hunde bonde ceru sa defi al andi kay neddo fodo woni hande e godo e odo asman e dido leydi kala gonda en kaalan hay leydi gotir ko leydi fodi gonda ad andi kala da cagginda ko weli ko moddi ka lamdo wala ka galo wala ka gando ad jogi hande hidane mojjere ad andi won koddido ma dona chapanay galle won koddido ba gondo don ad andi mo defani ko defda ko tawi a wawi nokkan dum en hen moddi ha may so tawi non hejani dum ko hejani tan ala wana ala sago ko ne heji ala henni baw ko mane wodi dum ko cerno fodi ko wande sabane tidi hande den ada yeni furan kobe su pini nyalawma harano no hande ni barangari wuro warangari ewa wade tale wala wuro warangari fecce sadak imbe fo keba nyama kono hande gorfo wadja ko hore mudum te ko hande Allah buri yanyanden sene dani yo nyeminen hoddi mudum rokka hen jokka hen enda mudum nyemina galle ma beltinaabe be nyama be kara pijinaabe jalnaabe jarnaabe nyeten jarameje habe belto Allah yanya ma germa fuf dum ko hen jaa holtaade cegneji mudum nyalawmo kadi ko enida ko da cegneji ma dum do fof ko sappo harane halte ko nyalawmo jango subaka jango enida so tawi ronkan janga ujnere gul wallahu suratul ikhlas ujnere mudum pibana anne jinna ma tawi ko yaabe yo Allah yurmo be yaafobe do kadi eden pori kadi yanya do seda sise jinnabe ardibe hande zaman men hande o e tidi hande jurumoto jinnaade jaado ne hedde aduno yaran te an kedido gaga aduno gaaw ada andi ka ballado ha mbawda wonde hunde ko kambe yabbe nandunuma e jeyngol muyninuma nyeminuma koltinuma njaala ladde dow mabbe tarda dow mabbe yow ladde lubde sa yimima jamma atawi biye ene yaltuye dow matla wala ene yaltuye dow leso atay mo ramu fijama jala yow an wonta ko jalde yow ladde lubde muse sa tawi biye jammani immi ene yaltuye dow leso wonta ko jalde beltuda biye mo ne selli ayi yow badando mo dum do mauna an ndanya njejjita dum wala maye njejjita dum ko jumre ciam dum ko jumre adi hande temeder ne do hande sa namdum ne holam bayda ne do jinna ma duwa halantam holla mbayda sakanaal jinnama halantam an kay wana force jaha baamu ndu juroida dum kam ne mojji ha may sa waawi dum ne mojji ha may kon sa waawi dum kay njula do njunda do njottuda cakira duwa ndonda jinnama wala jamma ngimoda jamma njula dardidi ndonda jinnama wala borta wutuma mojjo coba biya wodo me sakani mum neena wala babam wala defa bottari mojjiri bada pewnaani hande feewa hani bunani nyaamata ni wala ni fota hen wala ni mankalum ala ni miskinoro woni keydudo ndokalum taw alfibi anne baraji ko jinnama nilda potay miskino e lawol be meddatan potay makko ndaram tan jiyam bi ande san o deni yurmini o toro ko busa po ro ko teme dal yow yaltin don ujnere wala ujunaaji didi surprise wala ujunaaji joy surprise tan badam tan ni marla tan ndokam njaha ndum ta tan o wala ni wandara ayno weltortoni eno softirtani eno dardan mani ada yaha
taw an bidillahu Allah wana yengo wana ay bat yow don sa teskim hay haju chatudo haju so sati sa betti miskido ran wala nyawdo ayti udnyal wal udinaay didi wala anandiran taw hunde mawde wana hunde famdude eden gandi sadak kewdo sadak mawdo no weltinirte miskido ni wala nyawdo ni fatane sadak tokos enji joni won wonbe do beccara go buudu tan balay koppor for njojina miskido fo gartan koccha buudu ndokalum saraki miskido buudu ko nafa buudu nafa te tawara jogi ar jime magazine mawdo ar jime ganda magazine uji mawdi e de ngandi kalami ko taw jomum ko buudu ngutaw ay sakade e ngandi patrnga men bar non num nafara miskido kon sa wadi ujuna sep wala ujuna joy wala ujuna tan ni a betti miskido ram ganda o doran wala ko nyaami wala ko yerta wi mo tan surprise wala yi galle makko tan subhanallahu aslamini wala jamma buru wonde suturu aslamini mo tan kanko ni do yima do tan mbele ma mawne makko haaji makko welti mo no feewi parce que yidemo odo lamdan are makko wala yidemo odo gando mawdan are makko wala yidemo odo ganda harmaada galo mawdo en are makko kanko no tekki makko de no futirni e no famdirni dum tanne mawne makko o weltor odon kandi andudo do jodi do tekki makko de dum do makko do jojima taw ana do somi kadi ko burdum mojjere jodda njawtaamo seeda beltinaamo e kalaran haluji mojji fa yaadan badani tan morla tan ngay suudina sap wal ujina joy wallahi alazim sunnat yidi yo jarribu dum haaju fo mo jogi da no tidiri fof sa abadi do la rokki dum miskina kandude hen jojjudde hen no weltortoni haaji no weltortoni no dum fewnirta haaji makko ha weltoni wallahi so neddi yo jarib ma allahum taaji makko ko haaji o mawni fu allahum tan haaji makko wana non yengude wana gala hande jottaran ala badir yego yo tini wala yo yi ay dum kadi mojjani en jogi bade ade mojji tawni badda ko der yimbe kon dum ko wadde ko hen juma en jema he wala ko nende de gede biya bi wadi hen temdir ujina wala wadi hen ujina sap wala wadi hen million dum ko taw to derma anniema ko bele heddi be ne cemba bala hen wadde ko battene mayde el men ke fofu le mbawi ko yengo de tawno jomun nyawi yurni yaki dum sankota mbiya wonde mi luwi otma dum do wonti yengo wadde dum don sen kuddiri sen jidi mbiyen ni hasen wadi baraji wada ha hewi sise mi nyawi a jebanim mi holli a holtinanim mi heedi a harnanim ko mi bande ko mi koddido ma a jarnani ma hay finde subhan jaha jaba hono baddume bandu wala njurnda kam salmina kam nana mi mayi badda ada hopital say tim biya jewu ya oto tawal wadi kala karwiti wala wadi masngeji ma njodda yimbe ngal salima ngali yimbe fugal njoge ma jikke baade kareri alhamdulillah kareri ma wonawta kareri hankani kam fereji ifo ma waden din fereji din gona hay bat parce que jaha luwa oto chota ration bala hunfo ndo wurnde salminta muni ana drama telephone tay ko tagal lid gonda hal ray mako nelda kharis mbiya yo nawtire dum sise hay sama bala yo na hamay minji ndende min jangatande minji neddo minu minirade mo nyaal kam minji di umay baba dum kan wadi amin dara be kaldata ko be tikundirbe dubi kewdi be kaldata ko be tikundirbe kambe mawnirado may den mawnirado may tan minirado ari gilo so wube artenal di oro ha hewi ration en wadi mara en sukara en neba men fofu ni ari hen en ardi hen suka makko kanko mayro bi min jafim naw min jafim dum min kawre dum non ne min jangata de min jafima tan naw non tan rumturi bagasu rumti o yi ayi dum do ciar be do joni sayibe sa anda biya be ko jasbe be badi ko boni be gaccano tan no yurmini dum hersini kono kanko be ganda kambe ko be bada ko be ganda dum enen jidi yumay bab mi nyawi salminani mi huli ya hultinani mi heedi ya nyaminani mi ala foko mojjere wande sisene balanta am mi mayaran garada di uruje dum barda wutima ha mojja ngara jetta jodda ngengda yim gado fon tonama taw ala salmintan mojjani sise dum ko namda do ko dum mojjani dum sen jidi mbi dum ko yego mojjani sara wala badal mojjal wande podda wadde de e do podda wadde do e mo podda walande o so yonti maneda manteda sabe den je neddo mayelo joni
wiye debbo makko mante o debbo ko mojjo o suurimo o waɗi ni o wattini wattinani ko ɗum ɓuuri yodde walla miñiraɗo o ko mojjo walla mawniraɗo o ko mojjo walla bamma ko tokoso ko mojjo walla koddiɗo mabɓe oɗo nde wattinnima ko mojjo ala moƴƴere nde o waɗinani ɓe walla sehil makko waɗnimo baɗal moƴƴal a ko ɗum ɓuuri moƴƴude kono noon gacca ha yonta tan mbaɗa geste ji nafoore nde taw kone mawne gara mballa to ndeerma anka alhamdulillah kaari ɓaɗo yeehi to ndeerma kay ɓerde ma nde ne welti debbo o kam lembelo ko min ɓamtar ɗum ala ko jeewo ɓamtami to ndeerma tawa aɗa jogui on anni eni andi ɗum noon jo sen koddiri ɗin anni aji fof ko anni aji bonɗi eyyi koyenno ko en mbeɗini kadi ko lewru yawfuye ko gonga e an en beldani jamma ñalawm ko gonga nder to eɗen gandi gara tan saabu ko lewru tan yarlomi yaafomi eyyi hay ɗum so tawi ko haayi min jiiya tan wona gonga tawi noon ko gonga e ma gonga e ma saabu lewru ndu e saabu ñalawma o walla saabu julde nde walla saabu harano a tubani allah aɗa fiɓi ruttade e allah min kadi tekkodirnoɓe walla ko moƴƴani wonno hakkude men walla baɗeɗe pewani gonno hakkude meɗen gara mbiyama mbiɗa yiɗi jafoɗa kam yerlomi yafo mi juumi mi waɗinoma ɗum mi wima ɗum mi gollima ɗum mi haalinoma ɗum joni komi tubani allah koma kala ko bannoɗamo kane eyyi ne jogui ko neɗɗo haalata ene jogui ko neɗɗo waɗata ɗum moƴƴi ko kalana jomum mi toñinoma ñalawma kada mi winoma dani walla mi ñamino nagge ma walla mi wujjino mbewa ma walla mi wujjino gartogal ma jooɓa ndentoɗa noon wiide mi wondino joom suudu ma subhanallah ɗum ɗon ne wawi addude musiba min joom suudu ma min pijjino yaafumi ala ɗum a ñagoto allah tan nde allah yaforoma yaafo joom suudu o kanko jafonoɗoɗama tan koko wawi yafnede ko wawi haalede walla min ñamino kalis ma o kalis nda kalis ma ko min ñamno walla mi ala mi ñaguima yaafuya walla babam diwinoma e guesa walla babam diwinoma e galle he mbiɗa anduno ɗum gimmi ko garami tottinma kake ma walla jafoɗa kam walla nayiamin ɗiɗo mbiɗa andi ɗiɗo nayyi koɗi nayyi ganduɗa hoore made gujjonoɗi walla koɗi nayyi keftanoɗi kotonoɗi joni noon mbiɗa yiɗi jafoɗa kam mbiɗa andi min jeeha nayyi ɗi walla garami tottinma nayyi ɗi ɗum ɗo foof ne haalo kono mi wondino joom suudu ma ɗum ko hunde dogatede haaltake a faami ewa kadi ñalawma harano en mbino to fuɗɗode to ko ñalawma jurum ñalawma yaafuya ñalawmama annabaɓe ɓe kala dañoɗo muskil yaafni allah yaafi ɗum donc enenne woto donken yaafnade allah bakkaruji men ɗi mbaɗɗen woto donken ñaganade allah kadi yimɓe meɗen kadi duwonɗenɓe kadi haajuji ɗiɓe jogui e kala muskillaji ɗiɓe jogui nde allah ittantaɓe muskillaji wattantaɓe jaam woto jejjirene ɓesguji meɗen hande zamane hande o ko zamane ɓesguji gaaƴiɗi ɓesguji ganiɗi ɓesguji ganduɗa horema mettuɗi kala mone duwa hande yo duworo ɓesguji ɗi hande ko ɗum ɓuuri wonde gooƴa hande zamane men oɗo saabu ɓesguji men ɗiɗo jaltinɗen hande e gurna men ɗam gonnoɗen ɗam hande tawa ɓi moƴƴo ene wujja tawa ɓi moƴƴo e waɗa agressé tawa ɓi moƴƴo ene mandila tawa ɓi moƴƴo ene rewe bonɓe ene wone laabi tan e yirlo ene waɗa ko boni tawa ɓi moƴƴo hersari wadde hay hunde e bonande ene heeɓi kaso ne jooɗi so yalti hande tan janggo ne attoya ɗum tagui woto jejji tan sise wiide yimɓeɓe yoɓe duwano ɓesguji ɗi ko ɗum woni ko jiɗɗen haalde yimɓeɓe yoɓe duwano ɓesguji ɗi nde allah fewnata ɓesguji ɗi nde allah ene ñaagui allah kadi en tawamikki en tawimo wuuri eɗen mbiya yimɓeɓe kadi kala ko perguirɗen e yewtere he yo yimɓeɓe yoɓe jaafo en ko yewtere wayi noon ewa ene heewi cippirteɗo o liɓe taw gonɗo dow so wuurima tan wuuro so yiɗi yiyande tan falta wiyene sa ala o yana kono taw kañum on ko yiyata on ko sikkatane wawi e hadde liɓeteɗo o liɓede taw hay kañum so naati ko liɓete ko kaalowo way noon yaafuya e koyngal e yaafuya téléphone ko serdiɗi eyyi so tawi gandanɗa hoore maɗa ene jogui sifaji aɗa yaafno neɗɗo e koyngal sa andi sa yii toon o finnata o lawatako o mettinta aɗa wawi yafnademo e téléphone aɗa jogui gantu walla ko caggal leydi o woni aɗa wawi noddiremo jafnodamo kono ɓuuri moƴƴude timmude so tawi loro watta hen metta hen jaɓɓa koyɗema jaaha toon mbiyama min de garimi ko yafnademo mi tubani allah mi tubanimo yarlomi yafumi mbiɗa ñaguima duwam so ko jogui yakadi nafamo kadi paamen dokkal saabi allah ɓeyda tan ko yidde ɓeyda ko gilli dokkowo emo rokkata ɓe potta gilli min aɗa rokkami ñande foof
annafabi ala yurmo ko bar salnem ada arayam ada halami ada wakami conseil modjo e odo alayam haaju yida kam dum ndan ko hebi fu yoro ko nyaw be potta bernama wadde dum tek hay wono serna be rewbe on pondani ala rewbe rewbe biya ko yo fonde ne dum won wa fondu ko bernde bernde ma kam wa fondude kon non ko amma ko dokkata e ko batta dum ko podda tan ko duminde ala mbi dem porto mo pomprodo ko jom eh an sisi wa namde nan parce que am debbo am nida ne dum ya ko so tanyi yo rokku kaddoma yafo tonjoma non ne dum ya e ko parce que do en banni joker en dam ko gonga hande en dam men temdere mbi wodo ko en dam hande eggi e heddi ko fo e en dam hande ne usti wondo ustaki non won galleji nata sise sikara maraw aduno meeda bonde njurum ne ton ballal ne ton manguna ton yamirden ton hadden ton won galleji nata non sarenaki tan sa nyali don tan sarenaki musibata ton ay nyar jalta e ntegi en jogi tan do buri bonde en jogi buri mujjude do buri bonde non hande ne heewi ne heewi hande sadi hande be biuma sertube kilale sertube galleji kabe bandiri rew men kaldata fo no wodi hande o zaman e mool yalla kono fofo non kala musibe garaw heew adande non ko besuuji men e rewbe men e jawdele men dum heew adande kono neddo furi jawde sabu kala ko alla kala ko alla tottuno yimbe en jogi hen be totti en jogi hen be hadi kono mayde hay goro hadaade gor fugo mayer neddo fugo mayer ariya dokar arzi ariya muraka arzi ya dokar chelal ya muraka chelal ariya dokar dangal ya muraka dangal ya dokar gandal ya muraka gandal ariya dokar kare segal ya muraka kare segal hunde fofu aduna alla no rukki ben hadi be kono wana mayde mayde kay saydi gona gando saydi gona galo saydi gona miskino saydi gona jurmido saydi gona jurmotodo mayde ka mayoto modde non ngone yurmotobe alla yurmotobe jiya mo non yurmotobe inna allaha yarhamu min ibadi arrahmaw irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai alla yurmotobe jiya mo tan ko yurmotobe njurmode wonbe leydi yurmo wonbe asman dum tan woni ko laabi ko lewru njurum lewru yafuya lewru nyaagaade alla mojjere lewru julbe lewru hore hitande lewru hewnu barke lewru mojjere jono sa dañi a horani nyande jereende a hori sapunde bela onko woni hen wala ko hay batte ala hen sa hori nyane sapone ada yafe bakruuji hitane timude hitane timude ada yafe dum hoor dañe jeenande ne laalo yamirino so wuurino ha arti ko hoora nyane jeenande donc baade hoora o artani wani hoor dum de kadi moji kono ko nyane sapone ko hoorno e fofo non ala hen kadi ko nedo kallifaata ala sago ala sago ala hen e kono non kala ko mojjere de jiida birtida wadde hen musharaka kala mojjere de jiida birtida wadde fere ndenda e mojjere he benna kala bonande de jiida non de famdir fof sa yinde tarande benna wara yanta mayre nedo kadi yo sala jorale jondeli en hala haluji bondi do haluji bondi kalte yo solo wonde nokkuji de golle bonde gollere yo sala kadi jogale jaadido bondo sabu sa joge ma jaadido bondo jangal nimsa da feewi do jomiral wer ya waylate leetni lamat takhis fulanan khalilan la gara dalani an zikr hani no mi jogi no kaari ko musiddam sabu majini kam e gal dum non neddo yo reedo ben sey lab tabarakallah neddo subo seyil sube seyil kuccudo e alla on suber seyil modjo gollo ko modji on suber seyil bondo wala gollo ko bonni wala gannoomo ko bonni wala tinno bonni wala jiddo bonande on doge on doge tabarakallah e ko enno ko be bi hankani waktu men o gassi hedi hen tan ko jom gor hokko be norta bandirabe e mbir wadiro bandirabe yo tinno diina mu en yo tinno andam mu en yo tinno nyaagaade alla mojjere yo tinno maalde alla kala musiba yo yimbe be kadi yo tinno e zaman wono wayni di zaman wono wayni mojji ko yimbe tinno ndaro goore fu anda ko akhir zaman wonen beyda tinnaade tabarakallah hay goto mo woni ko do goddo min be nyaagi yimbe fuf yaafuya min mi yaafi ma so won fektere nañ mi do en e ba so won ko bondumi kadi mi nyaagi ma yaafuya wonen musibam bandirabam e burbe mi gandal seramam kedimamam kala hen ko bondumi nyaagi men yo jaafumi ma taw wona dum jinnam ko mojjinde Allah jaarama jaarama assalamu alaykum wa rahmatullah bandirabe sehlabe musibe rewbe worbe ko en kitrino pimen ko cierno men cierno abdul kan halan en
bandiraɓe en paami tan ndunɗo lewru no wiyano ko lewru ngirum lewru yurmede ko lewru kadi yaafoya kono noon bandiraɓe saɗa yaafoya yaafoya yo timmu oto waɗno jaajaɓe mbaɗat ni saabu tan hokkanimo ñebbe tan hikka mi yaafotakomo ɗum kadi ko golle goɗɗe jeeya hen bandiraɓe yo allah hokku en fortange tawde o saaha muuri eɗen ɓeydi e gustaki kala ko usta meɗen taw ko bakkotuji meɗen taw kadi ñagoɗon jomiraɗo ko rewa allah ko heewi ko famde foof yo allah winden ya ko allah yiiɗe nelaɗo allah en jaari équipe meɗen to réalisation en jaari sawtowol en jaari kadi caméraman uji mbiyatɓe yo allah hokku en fortange e tawtereɗo o saaha muuri bandiraɓe sehilaɓe wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barkatuhu.